bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amduɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV aadi ɓille aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi pulaar wi ko wadde gueɗe nayyi weeɓani wadde ko wino ñamde ko remno eggude ɗo honno ancude ko yinno yewtere men witende hol mbowni an taw ko tongode 53 arti taw koye mbadi kubtidindi en calmini khalifaɓe diini e khalifaɓe aada tuggude kadi ne ardiɓe ne galle he gila e baba Abou Samba Diop yontude o mo ganduɗa ko mawɗo Samba Diop Daoud Dia kamɓe kala en calminiɓe hande noon yewtere hol mbowni an ene bismi koɗo tedduɗo wiyeteɗo ceerno Boubacara Camara so tawi en gasi haalde tan bandiraɓe kadi ne gasi famde hol gonɗo ceerno Boubacara Camara mo ganduɗa kadi ne ko cafrowo gandaɗo keptinaɗo mo ganduɗa kadi ne e kala saaha so tawi a wi ceerno Boubacara Camara hadema jofnude yimɓe ma mbi min kutodiri e makko holko min kutodiri e makko ko golle makko laaɓɗe ɗe ɗen golle laaɓɗe noon ɗe majjata ɗe mayata ko ɗum saabi kadi ni kanko arde e Pindi TV gam kadi ne haaldude e yeeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV wonɓe e duunde baba Adama en batta hade men woɗɗude e yewtere men totten bo o salmidira e yeeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV assalamu aleykum. aleykum salam wa rahmatullah. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم باي مودي من calmati mam min calmini dendagal wonɓe ɗo galle ɗo Pindi TV ayan Pindi TV ligtoɓe fof min calmini debbo en gorko en fof min calmini dendagal yeeɓiyanko Pindi TV wonɓe nder lesdi ɗo kama caggal lesdi ɓe min kutodiri kamɓe min kutodiran fof min calmini fof en miɗen calmina hilfaɓe diine ɓe kama hilfaɓe aada ɓe minen calmina kadi miɗen dutto kadi miɗen calmina seeranɓe ɓe ganduɗani min jangguini amen wallu Qur'an wallu sharia wallu lasrar wallu leɗɗe hake hande min mbawi jooɗo hande a plateau miɗen mbaktano wallu gandal woɓɓe hen amen nodda miɗen kutodira moɓɓe wadde ɓen min calminimaɓe min ñaganimaɓe Allah moƴƴere min ñaganimaɓe balɗe juɗɗe min ñaganimaɓe kadi Allah okkaɓe tawfiq taysir barkinira sallallah alih w sallam min calmini sehil amen kadi babou Abou Modi min calminima kammone min dewina ɗo min dewti ɗo kadi nde tawno rewi ɗo refti ɗo ko hunde lamde cer o ndewi ɗo e gande ɓaleɓe e ballal baba Abou Samba Diop lewlewal pinal joni joni o paten koye gande ko wiyete ko asrar beele emin mbawi andude ko koye nder leydi Sénégal jangguɗa ɗum walla an a jibini e galle bamma tan tawɗa asrari holno keɓruɗa ɗum alhamdulillah a namnima namgo waɗgal fayida asrar ko mbiɗa ko nam min jibinama min tawi asrar e si kadi min jangi ɗum min jalti kadi min janggoye ɗum oɗo mo ganduɗani kam woni jignar amen machallah ko mamiraɗo amen ko ganda mawɗo wiyeteɗo Boubacara Camara on innirami on hande aduna o hande fof ne andi ɗum alhamdulillah rabbil alamin kanko Mali immino o ari Sénégal de ko ɗum ɗo adduno ɗum kadi wallu duwawo tan addanno ɗum Sénégal ne hiɓɓito yeehi ha kay ɓe gandi o ko nafoore Sénégal ɓe terima ɗo boni honnoɗo nokkere wiyete Mboro ɗon jooɗino hombo liggo banggal lasara jaha kay dañi ɗon galleji dañi ɗon sohna ɗum woni sababu amen minen ko wonde ɗo Sénégal alhamdulillah leñol amen fof ko ñagoto Allah gila jignaɗon debbo kadi baba makko kadi kamne ko ñagotoɗo Allah on ne ko Modi Ndungu wiyeteno kamne banggal leɗɗe yaharanno on ne ko ñagotonoɗo Allah kamnene machallah joni noon min gari min tawi ɗum noon min gandi ɗum ko moƴƴere ɗum ko wallude tagore Allah nde minenne min cukki ɗum min jangi ɗum min goni yeeso ma habtete amen yamirore ɗum woni sababu men hande jooɗade hande miɗen mbaɗa ceernagal sababu mon hande jooɗade oɗon mbaɗa ceernagal beela koye nder leydi ndi tan kaɗa walla a yalti leydi ndi yaade ko wayno Mali en Côte d'Ivoire en gam ina jogui coynaji saaha yimɓeɓe wiide so tawi tan wona ko kaɗɗa e nder leydi ndi sahana jahakaɓe ma neɗɗo yalta seeɗa yaha Mali walla yaha Côte d'Ivoire walla ko way noon alhamdulillah min jooɗaki lesɗe tan min jalti caggal lesdi wayte Mali ɗo mbiɗa Côte d'Ivoire min jeehi lesɗele kewɗe pour ɗaɓɓude ɓesdude gandal alhamdulillah rabbil alamin keeɓi alhamdulillah miɗen ñaago Allah hokka amen min pandinir ɗum kadi inchallah ngal jaltal ngal mbaɗɗa ha nattuɗa leydi ndi ko ɗon jaɓanten nde tawno hande kala mbono gollo ko ma ƴeewo ƴeew beele mbaɗa foti nadde walla mi natta ko wiyete ko ƴeewgal ne beele aɗa waɗa ɗum eyi miɗen mbaɗa ɗum ƴeewgal
ko enen mbiyata ƴeewgal esi arab kam ko istikhar wiyata nela sallallahu alaihi wasallam ko istikhar tottuno kam ko ɗum tottuno waɗa darɗe juuɗe du'a ko ɗumini o ƴeewa ɗum woni sumna istikhar sanni istikhar arab tan ko woni sumdade miɗa naata nde ɗo hunde mi sumno mi ƴeewa hino moƴƴi walla moƴƴani walla miɗa naata oɗo debbo mi ƴeewa homo moƴƴi arsigaji amen gondi walla moƴƴani miɗa yiɗi ɗannade miɗa ƴeewa ngal ɗanngal moƴƴi walla moƴƴani min caggal lesdi miɗa foti dépose kayitaji mi ƴeewa mami dañi walla mi dañata kala haɗa naata tan nela sallah sallam wi neɗɗo o nimsata had nimsata mukko sa ƴeewi ƴeewa kala mbaɗa l'istikhar on nimsata ƴeewa hunde ha para ndora hen naata wi ko on nimsata mukko la nadama man istikhara ala nimsaɗɗa mbaɗa l'istikhara pare nimsa ɗum ala wadde noon kala hunde nde neɗɗo waɗata tan ma ƴeewa ha para minen noon ɗum woni alhaali amen de min jangi hami pari gandal ko laawol waɗi ɗo ndewate kala fannu hen tan waɗi gan état ɗum ni ndewata hen ndewata ha jotta hadde ma jofnirde neɗɗo il faut que ganda hombo woni kam hoodere makko honde woni hande kam ko ndiyam yanke walla ko lisyanke walla ko jaygol yanke ganda hoodere makko honde hoodere wawi wonde ndo wara fuɗɗe wawa nannademba sa ñaagine wawa jabade issa itti du'a tan neɗɗo arima tan du'a nangam cohlumi bara am du'a ene wawi taw on du'a wona hembaña ko mbo lorata ɗum woni ƴeewgal ngal min mbaɗata istikhar woni bomin mbaɗata ko jomum tottamen inde mum inde nere makko e duuɓi makko e liste ndiɗi o woni kala ɗo wawi wonde tan inchallah min mbaɗa l'istikhar minen mbaɗa kadi ko wiyete ko ramle banggal toɓɓe ɗum jippino ko nelaɗo Allah Idris alayhi salam ɗum ne ko gandal lamgal ƴeewgal lamgal ɗum nene mbiɗen ɗum mbaɗa ɗen ƴeewa ɗiddani firti wiyoɓe kurus ɓe walla mbiye ndiyam ɓe oɗon mbaɗa leydi aɗa waɗa kurus aɗa waɗa ndiyam ɗum ɗo fof ko ƴeewle ɗe ganduɗa kadi ko ƴeewle laaɓɗe car mbaɗa e nder ƴeewle ɗe kadi a ƴeewanta neɗɗo tan tawa ngaari mawdi ngaari jinne mawdi koye sukaɓe ko mawɓe tan ina wonde jomum tan mbiya o ndi ngaari gondi hen de mi wawata habde mum saabu saaha won sadakuji ɗi namnoto taw aɗa andi oɗo doole mum wonɗo tolnaki ɗum ni kabaru majjum eyi ƴeewgal kam ko mbiɗa ko tan joomum kam so ƴeewnama ma alhaali makko yaltu kala ko haaju makko on ɗon waɗi sara ganɗa on daranigo oɗo sara kam ma joomum ittama tan du'a o door fuɗɗo natadirede eyi saabu on sara so ittaka ɗum waɗata gallankor walla du'a o joni ñaganɗa neɗɗo Allah jomum wimami yiya e nanganam taw sadakaji ɗi no waɗani ɗi sadaka koko woodi fayida a banggal du'a o saabu sadaka rek ene humta haaje neɗɗo taw jomum du'anaka haydara neɗɗo ƴewne tan firti e nder ƴewgal ngal sa ƴeewi sa yi neɗɗo tan ko mbiɗa ɗum ko yaltin ala kulli haalin fof ko yaltin kono saha e nder jaltingol sadaka ngol yimɓeɓe mi anda holno mbawmi ɗum wirude mbiya neɗɗo yo yaltin o fota neldudema o neldatama o wiyamo yaltinan hoore mum eyi aɗa andi sadakaji ko ɗum façon ngaji no waɗi sadakaji ɗum kam ala jomum ala neldude si wiyama ittira noon tawi ombo wawi ittude ina waɗi sadakaji noon ma joomum ma fa sadakaji ɗi gara galle so ɗum ko ligguey o wondata ɗin kam ma jomum nelde tan ɗi gara galle ina waɗi sadakaji noon jomum wiyete ittu tottu kaari guittira noon ɗum noon ko haalande jalluɓeɓe yoɓe totta ceerno o tan yaltina comme no babaɓe ni babaɓe kam on noon kooli e tigui taƴani haala maɗa mi hebdi hen almudo tan hanki rek noddi kam mi ɗum salmina o wi o yaltini sadak sabi sadak on mbinomo yaltin wallahi mi yejjitinomo hay de mbimi noon jottima de nodditi kam hiccanki mi yejjitino layani kam tan mi ittimi o wi o sadak on mbino yaltin koreji mabɓe ɓe jaltinani tawi kam ko dammol mbinomo yaltin wi koreji den neldiɓe haasde est ce que koreji ɗi guitte guertoɗe ani ɗum kadi wona ballal neɗɗo wona caggal lesdi ne liggo no tampanma wiya waɗanam sadak naggam neldima haaj guitta ko ɓuuri ko waɗ moyen seeɗa goɗɗum guetta ɗum wona moƴƴere ɗum tagi toujours ma mbiɗen impose almuɓeɓe sin mbi sadak yoɓe neldu ceerno yaltinako ceerno andi sadak on yaltinante yaltina sadak on foti yaltirade ni min haaja men ala sadak an sadak o pour an no mbiyat yimɓe rek sadak o pour an wona pour min sa neldiri noon almuɓe nani galle ɓen ma jaltinama foti yaltiranede ni ɗum noon tan min mbajoto yimɓe ko noon famnima kadi ko ɓuuri ko famnade ko ɓuuri ko nannade ko ɓuuri ko jamnade ko neldu ceerno o yaltinanma sadak ma joni o kadi en duttoto e ko fewte ndenko e udditare ɓe mbi ala ko ndenko ko kam foti adade udditare nde ɗeɗo gueɗɗiɗi ni kabaru majjum eyyi keɗɗiɗe hay goto ne yahata acca goɗɗo eyyi hay goto yahata acca goɗɗo heɗum wondata ndenka daiman heɗum foti idade sabu woni safrade ha cella hadema ñawde saabu jomum so dañi udditare te o dañani ndenka ɗum ala ka nafata way kono kuɓɓa ɗo bofma tan jippito
ɓooya tan isi hodore ñifa hay so waɗani ndiyam ñifa hande heewi hande tartoɓe hande ɓe mbiya ndeysan kaari ndeysan mo dañ joguino isi natti jogade ni hen ɗum fof joomum de foti reena hoore mum reena jawdi mo waɗan ɗum wadde mbiɗen mbasiyo tagore Allah nde kala ɗo nde wawi wonde aduna e leer lesdi e caggal lesdi fof noon minen ɓen min laydata joomum yo fonku ndenka joomum haɗum wawi waɗan udditare hay o yiyata udditare nde waɗi ɗum saabi ko woni ko ɓandu makko ɓandu so tulwi joomum wawi ɓorna cumci laaɓi waɗa parfum ici wallahi tawata joomum urde de ma guetta jampe sabun tan coccoɗa ha laaɓa dora puɗ waɗa cumci ma joɗɗi dora parfum so yalti yimɓe mbi ko noon nden ko waɗi a tago a neɗɗo o minen alhamdulillahi miɗen en jogui gueece ɗe ganduɗani ɗemin doni a mamiraɓe amen ɗe kadi ɗemin janggi kadi alhamdulillahi ɗen ɗon simin gollani neɗɗo tan inchallah rabbi ina waɗi nden ko goto on kam mi sawtatamo layde a wona pottital ni nden ko o simo liggam hampari jomum sinamo looto hay goto yiyatamo saabu no mboyi forde ni si loototo ha kay fajje fuɗɗo ɓon cumtore yalta saabu no wiyani jomum si lootimamo tan a nder leppol o yalti tan a nina ɓandu mum leppi tan si yalti kam andi ɓiyimo ko andi kala ko bawɗon kam tan si enni si yiyimo tan ennimo ko buñ tan ɗum moƴƴata makko ɗum tagi noon jomum wiya sina lootangal lotangal yo so jemmo o moggo o looto ha para o fada ha o fajja o ɓorno cuuɗum o yalta mi wiyani tagore hay kala ko ɗum wawi wonde tagore nde e jinne kala ko ɗum wawi ɗon seytani kala jinne kala ko ɗum wawi wonde on kam okkanmo jaam rentatoma kadi inchallah rabbi ko gueɗe kewɗe gueɗe en mba ɗe keƴani plateau he gueɗe kewɗe ɗum noon gueɗe kewɗe keƴani hen hande oɗo saaha holto taweteɗa heɓiɗen tawe West Foire jiɗɗo kadi ni hebdemo tonggode nde ko 77 229 56 63 77 229 56 63 malla kadi ni mbaɗon 78 214 53 77 joni joni no jaɓanten ko alhaali kayitaji hande aduna o yimɓe fof ko yiɗɓe yaltude ɓe jiiɗi ko dañde passeport ɓe jiiɗi ko dañde visa ɓe nana caggal leydi nana loggini jiiɗi toon ina dawana mbaɗa suuɗoru fof ko yiɗɓe dañde kayitaji alhaali kayitaji ni kabaru mum alhamdulillahi ɗum ne kadi miɗen dilla hen min ñagano kadi wonɓe caggal lesdi ɓe ganduɗaɗe ɓe ɓeni hen dilla min ñagani yo Allah e moƴƴere Allah yo Allah weɓnan ɓe keɓa kayitaji saabu ɗum ko ɗum goƴa hande seren ɓe hewɓe hande ko ɗum goƴa kadi toon saabu ɓen ɗon koɓe ɓiɓɓe lesdi yaltuɓe ne ɗaɓɓoya hande woni gallankore mumen walla kayitaji hande no ɓe dañi kayitaji mbawa dañ ligguey moƴƴo saabu sa toon ala kayita a wawata dañ ligguey moƴƴo mbiɗen en jogui alhamdulillahi yeeso woto kala muyno mbaɗani ɗo gonɗa ɗon ndin lesdi ndi gonɗa inde ma inde nene ma e lesdi ndi ndi gonɗa inchallah somin ɗum gollima min neldima ɗum toon si waji sa ɗum lootima ɗi balɗe ɗe mbiyeɗa ɗum waddata ko wirdu noon on wirdu wirdu on mbo golla hambo paari tawi ko dépose noɗo inchallah rabbi ema heɓ kayitaji tawi a suwan dépose min mbiyanma yaha dépose oyo noonne kadi mo ganduɗa hombo yiɗi ɗatnade kadi hombo woni lesde hombo yiɗi ɗatnade kadi ɗumne kadi hino waɗi yeeso gomin duwaron tamba banggal colli tati min namtom ɗin colli so addiɗi waɗi duwa baɗateɗo woppa colli ɗiɗo ndi o min gollanamo lohɗe ɗe foti lowtade so weeli Allah mo Allah weɓnan ɗum o yalta ɗum fof noon ɗum ardata kadi walla udditare nde no mbinamami tan jomum so uddatima kala damal ngal foggi tan Allah udditana ɗum ngal e si jomum si udditaki kala damal ngal foggi ngal uddoto nausu billahi wadde noon udditare ko woodi solo ɗum ne miɗen dilla heen miɗen hen jogui hande machallah lohle ɗe ganduɗa kala mumen gollani ma Allah uddinmo inchallah rabbi kala ko ɗaɓɓuɗa ma dañ kala ko cohlirɗa kala ko immiɗa pour ɗaɓɓude ɗum ma Allah weɓnamo keɓa ɗum inchallah rabbi en gasnata yewtere nde kadi ne tawa en kallani ko fewte yiɗo min mbeɗa jogui sehilam ina yiiɗi ɓikkaari kono ɓikkaari yiɗa ɗum walla jinnaɓe mum jiɗa ɗum oɗon mbiya ɗum nooɓo ɗum ni kabaru mum eyyi machallah namnimo namnal bangal fayida ganduɗan hande hengal sukade hewɓe hande hande minen seeɗaɓe minen nanata foof minen kadi jiyata foof tigui eyyi nooɓo ko jiyata ko miɗen ɗum gollo ko labti kala bomin ngal mbaɗani inchallah rabbi on ɗon kam mi wiyani de mi wiya jomum si waɗanama ngal ha paari on ɗon kam o dañata jaam si wona tan o tawtoymo gondon an ande yiɗɗum ƴam nooɓe noon ko heewi kam momin mbaɗata ɗum tan taw jomum no immi pour yidde ƴam joom makko min jarata banggal fijirde
taw joomu en ko sehilaɓe tan no sukaɓe mbirata kaari ko sehilaɓe taw jarɗon ko watte jiɗɗo o taw dewgal on tigi woni mo kalde sabu ngal singal waɗama fala budde dewgal ngal wonat de kadi jilɗima gonɗon kadi minen ɗum gollira walla kannaro waɗi kannaro gollate hamba para simo gollama han pari ko waɗata fof waɗa layanɗa ɗo no mottatama so weeli Allah inchallah rabbi sa soki hanti kam gasi inchallah rabbi ɗon kam ma gilɗi gonɗon ma on jiɗodir ko cohɗa makko fof ma dañ ɗum ina waɗi kadi ko wallate banggal leɗɗe kadi kamo banggal Qur'an kadi ɗum kadi ne woodi mbiɗa ɗum mbaɗa kadi ceefi kadi ɗi tawranɗa fulɓe tan inde makko min jato min piɓa ɗon fiila fiɓa kam hanti gasi fiɓama tan gasi hina gollira kadi banggal allowal kire kadi jolna ha tumere kam inde ma nene makko furne ɗum kadi ko banggal wirdo wonata ɗum fof miɗen ɗum gollira kono kadi ni en jawtata e fonno goɗɗo ko wiyete ko rafiji joloji ene keewi ko rafi biyeteɗo rafi nattude yiide hoore mum woni rafi gorago wasde jeyde hoore mum oɗon rafi ne beela oɗon caframo minen caframo hande jomum si ari amen hande woytini amen ɗum mamin ɗum namno hon ɗum ardata makko saabu ko ɗum façon-ngaji ina waɗi mo ganduɗani ko o wawna joom suudu makko haydara kono no waɗi tati oɗo ko bawnoɗo natti wawde oɗo ko e mbiɗi hen ɓoyde o waɗa hen mintaji kewɗi o wawa ɗum hen dañ o noon gura o koko maayi tan meles ɗin ɗon tati fof mbiɗen cafra ɗum taki mbima jomum arani amen noon mamin ɗum namno hon ɗum ardata makko so layni amen min do ɗum haalan traitement on waɗata hen fof e duwa he ɗum tawi ko on gura mum maayi on ɗo ni waɗi jambere mi andano mbiyata ɗum jambere ina waɗi duwa majjum so windama happari jambere nde wulna ha wuli waɗaka nder joomum woɓe on kam mbo wurtat woni mbo mayirnoɗo ha laaɓi ha laaɓi ganduɗan o ko wawi tan o mo ganduɗani ka homba hen yiɗa ɓooy o wawata hen ɓooy kattan o ala on kadi hino waɗi yeeso e ɗum kadi gomin mbaɗanat ɗum on banggal du'a o mo ganduɗani kadi ko foti on mbinɗa kadi woni mbo ganduɗa ko bawnoɗo natti bawno natti wawde on kadi hino waɗi yeeso e ɗum wona ko jiidi ɗum wona dow jiɗɗe hande noon seeɗa ɓe heeɓe so ari mabɓe tan mbiɗa banggal goyɗa banggal ngura tan jomum ettat condi tan tottuma wima waɗni wattirni ala wona noon hunde ko ɗum traitement il faut que neɗɗo rewa ɗum rewa no wirani hadde wawa dañde hen sago mum tigi condi ndi mi wiyani no boni sabu min omo lay tawi miɗen waɗi ganduɗane hunde ko condi liggaranmi ɗum isi noon so jomum si aranimama ƴeew lamdoɗama ha ganda hande sa ari hande hôpital sa taƴi tike ma sa naati jomum joyi kaɓirɗe makko fof isi hadde mum waɗ kaɓirɗe wiyanma ko musatma mbiyamba hooram walla riidam ɗo teg en appareil ƴeew anda ɗum windama ordonnance ya sawɗo ordonnance goɓam tan cella walla ceernagal ko noon wayi ko traitement rewate ko wona ko ɗum hojomaji men koko gasini kono gasnirten ko wiyoɓe ɓe hakkude aayo e leggal ina yadata ɓe mbi ala aayo o ɓuuri yaw ɓe mbitu ala aya o ɓuuri leel ko leɗɗe ɓuuri yawde holko mbiyata ɓen alhamdulillahi mbiɗa ɓiya tan walla Qur'an yo walla leɗɗe fof koko selli ala ko leeli hen heddeto noon kawra o mo ganduɗani kam humtata haaje maɗa ɗum heddi hen walla Qur'an si waɗirama foti waɗirede ni o baɗanɗoma ɗum hina andi no waɗiranma ni sa waɗi tan a yiyat banggal lekki noon kadi ko noon kasalik saabu min on mbiyata heɗɗiɗi fof mbiɗa dillamaji waɗi du'a hande neɗɗo arata hande tan ɗaɓɓa du'a ganda oɗo Qur'an tan ñawdata haaji makko on Qur'an tan bindantama tottama oɗo noon ko banggal lekki rek ñawdata haaji makko hino waɗi leɗɗe kadi ñawdata haaji makko walla oɗo il faut que rentinaɗe du'a walla Qur'an e walla leɗɗe rentin door haaji mum door wawa humtade ɗum noon ko ceerno o mo garɗa kam on ƴewata anda o ko humtata haaji makko waɗanma ɗum isi fof no selli fof no yaawi kadi ala ko leeli hen ɗum noon ceerno Boubacar Camara konngol mbaynigo kono tan ko ina teska ceerno Boubacar Camara almuɓe ɓe ko noddoɓe machallah ko rang juɗɗo ɓe almuɓe ɓe ko hoolare ne joguima ɓe mbi ala ko woni sirlu mbo jogui oɗon sirlu dal ko ɗum tagi yimɓe ɓe nana kucce mum ha no fewi alhamdulillah min jetti Allah ko heewi miɗen ñagano kadi tagore Allah nde joom en so tottima hoore wona ko an ko Allah ɗum ko Allah waɗi ɗuma maɗa kama kadi alhamdulillah bolol ngol min dewi kadi wadde noon miɗen ɓe jetta miɗen ɓe ñagano Allah miɗen ɓe gandinani kadi
kala nodduɗo amen heɓani amen tan wona ko amen ko joto o manki surtout ma ñalawma jamma o kam min ɓurat dañde yaajede sa noddi amen ñalawma sa heeɓi kurko o andinma ceerno ko jaggoɗo insiste tan sa noddi tan ama heɓ inchallah rabbi firti jamma o kam ɓurɗa wawe heɓade jamma o dal ɓurmi jamma ñalawma o no golle ɗe ne kewi es jamma o kam kala heure mo nodduɗa kam inchallah rabbi ma en jokkodir so wiide allah inchallah rabbi ɗum noon yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV wonani en kadi ni belammo enen bismitade ɗo mo ganduɗa ko ceerno Boubacar Camara ganda joɗɗo gandal tawateɗo ɗon ɗo West Foire no mbiruɗen ni tonggode makko ko 77 229 56 63 malla mbaɗa kadi ni 78 214 53 77 mo ganduɗa kadi ne ko ballowo yimɓeɓe hano hanirtu ni yewtere men holmbo woni an tawa ko tonggode 53 woni kadi belamma ha no fewi kala mono nodda ɗum kadi ni yo noddu so heɓani ɗum kañum e hoore mum ma wod mo heeɓi kono jamma o foof ko haaldude e julɓeɓe haaldude e jeeyaɓe Allah ɓe ɗum noon bandiraɓe ko ɗo mbaynortoɗen ha saaha goɗɗo toon to karallagal ngal hedno toon ko mawɗo Samba Diop wondude Signe Mansour walla mbiya Thiat Wala Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe ayawa habrirde Pindi TV